toon o jeyaa e meɗen to. Fulɓe nganndaama fodde duuɓi 7000 hade Annabi Iisaa jibineede. Duuɓi 7000 hade Annabi Iisaa. Oɗo ko kala ko min ko e deftere nde ɗon woni. Kadi annduɓe, ko rendu, ko annduɓe mawɓe ɓooyɓe fof kawri heen. 7000 hade Annabi Iisaa jibineede. Eyi. Ɓuri Annabi Iisaa jibinaa ko jooni ko duuɓi ujunnaaji, so watti wona duuɓi 9000, firti jooni ngonɗen ɗo, Fulɓe nganndaama ko yaare, kene yaare duuɓi 7000 hade Annabi Iisaa jibineede. Ayi, ɗum noon firti Fulɓe wonaa hannde puɗɗi, Fulɓe ko ɓooyɓe, wonaa jooni, wonaa ko ɓooyɓe. Jooni noon, hoto ɓe ngoni, hoto ɓe ngoni? Eyi, eɓe ngoni koye, eɓe nganndaa koye Afrik, toon ɓe peeñi. Wiyetaake noon, nde ɓe ummi Misra nde, e Afrik ɓe peeñi premier. Wiyaama ko Misra ɓe ɓuri adii feeñde. Won en mbii ko Éthiopie fof ko gootum. Misra, Éthiopie, on sahaa diiwaan gooto. Almuhim ko on ɗon nokku ɗo nde ɓe peeñi, Misra peeñi ɗon. On sahaa Misra wonaa Misra wiyetee Kepte. Kepte wiyetee noon. Ɓe nguuri ɗoon fodde duuɓi 5000 e Misra kam, ɓe njogii civilisation maɓɓe, e ɗemɗe maɓɓe, ɓe njannga, ɓe mbinnda, ɓe kaala, ɓe njaha, ɓe ndema, ɓe taha, ɓe tafa, eɓe ceha, ɓe mbaɗa geɗe maɓɓe fof ko e Misra. Eyi, haa hitaande 1330, hay gooto feeraani. Kamɓe fof ngoni Misra, hay pullo gooto feeraani yaltaani Misra. Nde hitaande 1330 hade Annabi Iisaa jibineede, oɗo zalaziluuji mbaɗi toon, ko woni tremblement de terre uji, leydi waklitoo, waklitoo fodde duuɓi 10 walla duuɓi 8 kam e jokkondiri, leydi ndi ne waklitoo, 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 e yoora kadi ari, yimɓe ngoni e gudde Misrankooɓe, wonaa enen tan, no Fulɓe aduna o fof wonno toon, Fulɓe ko majmua aduna o fof ne renndunoo toon. Eyi, on sahaa Fulɓe ɗe njaade e egguɓe, egguɓe heewɓe peli njalti, naati Afrik.